Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Caggal Allah yettude Allah e nelaɗo mum e yettude jinnaɓe amen min e baba amin jetta Allah no fewi amin jetta jinnaɓe foof no fotiri guila e babiraɓe yummiraɓe kawiraɓe e joom gallam kadi no fewi bammo suhaba e affaire Diadia boutique sa namdi ham hen mbiɗa welto no fewi ndax tout le début adana foof ko min e baba minen gondi ɗon min guinniri boutique o Diadia cosmétique min garino dañde amin jogui produit Amérique produit Thaïlande produit France ɗin goni base amen e nder hen foof noon aɗa welde min foof minen sa ari a namdi min produit min jeeyatama tan min dokkuma yaya min mbiyatma min dokkatma conseil min mbiyatma ƴettu oɗo produit sa ƴetti o e o e o ene moƴƴi a faami woni teint noir woni teint marron woni marron clair woni weehtal fof min jeeya a faami joni e nder hen ha hande so client arini holɓe ni ne goni tawma min meeɗa yiide walla min meeɗa nande ɗum nodda min wi minen de amin jiiɗi conseil e affaire produit joni noon min mbiyaɓe ƴette o so ƴetti o e o e o ene moƴƴi aɓe jeeyi ɗiɗon retour aji aɓe jeeyi conseil aji min dokkata yimɓeɓe ɗum ɓeydi addude ɓe e affaire produit affaire make up o kadi min jogui jinnaɓe amen en caggal leydi ɓe naldata min bagasuji amin jeeya yimɓeɓe mbawa huftorade gueɗe ɗe e ko noon yaade ko mbassinoɗa ganduɗa ko hande hewɓe ganduɗa ko tewoji moon booni ɓen ɓe ganduɗa ko jogui ɗo tewoji daneji walla ɓe ko ɓaleɓe gonno walla on moon booni ɓe boɗon moon booni hande ganduɗa ko mbassinoɗaɓe en tant que fade produit cosmétique ɗi ganduɗa ngala effet secondaire ɗi ganduɗa wona e cosmétique mo nanɗa ɗo e Dakar fof keɓa ɗum eyyi ko mbiyatmi yimɓeɓe dal kala kaɗa sooda andu ko cotta kadi yataw kadi aɗa tawa kadi no affaire o ne fewna ha kadi aɗa tawa affaire o fewna cooda kadi kala jiɗɗo kadi neɓam moƴƴam jiɗɗo tan temum yooɗa wasa wadde timpi tampa wasa wadde yo ar Diadia cosmétique walla Diadia boutique walla Diadia make up inchallah mo rabbi sa ari ma heeb nafoore no fewi erago ma e message mo mbatta faade e rendo fulɓe e rendo Sénégal foof Diadia cosmétique Diadia boutique e Diadia make up eyyi mbaɗanmi eragam ko yo yimɓe ndendu yo yimɓe ndendu dental way foof sibu ɗum nomin puɗɗi oɗo boutique nde komin neɗɗo goto wonno yeehi ha woni yimɓe ɗiɗo yeehi ha woni ɗuɗɗe équipe min ɓuuri hande 10 personnes ko minen liggotto wadde wonti entrepreneuriat quoi e wonti addi ɗon noon ko dendal addi ko muñal addi ko famare addi ko yurmen addi ko foof dental way foof eyyi ko ɗum mbiyami hande wonti entreprise woni entreprise sigo ɗum amin ɗo komin goto woni min komin ɗiɗo rewɓe mino e Dede miñam à part heddiɓe kadi fof ko sœur uji e frère uji e sehilaɓe ha wonti famille eyyi remercier ma faade kamɓe fof caggal Allah e nela ɗum mbiɗa yetta kamɓe fof mbiɗa adi fof mbiɗa yetta jinnaɗam gorko mbiɗa yetta nenam no fewi mbiɗa yetta babiraɗam ɓe mbiɗa yetta frère uji am ɓeɗo Ali en mbiɗa yetta papa en mbiɗa yetta Amadou Selli en mbiɗa yetta Dede miñam surtout ma ari ɗo ko janggude acci jangde mum e foof ene rewe amen jamma e ñalawma ene walla min mbiɗa yetta kadi an e hoorema Emsa mbiɗa yettuma no fewi mi yi golle ma kadi wona hande ñalawma hande o tan en ɓoydi ɗum ɓooyi ha yetti ñalawma hande on jarama wassalam. Assalamu aleykum bandiraɓe en calmini aduna foof e kuuɓal ko yettere Allah hande koye l'ouverture cérémonie Diadia boutique Diadia make up eɗen beela kadi eɗen belti min kalomo suis son père suis le préféré de son père kadi ko hunde nde ganduɗa ne weeli min no fewi sa nani inde baba nde sa ruttima historique andat baba o innira ko bamum bammakko donc innira ko Alaji Hammet Dia kadi so wayni ha wani leñol ngol so wayni ha wani bandiraɓe anduɓe moɓe bammakko ko Alaji Dia wiyete ko moƴƴo kadi bammakko ko neɗɗo mo ganduɗa ko exemplaire kala ko daña e aduna eɗen jetta Allah eɗen jetta bammakko so tawi en darima ɗo hande forcément yimɓe jetta babiraɗo nde wonno babiraɗo ala ko waɗani so tawi neɗɗo ne yenne wuura men toon ndendori yennirta ko bammakko Alaji Hammet Dia à l'âge de 30 ans taw firti galle bammum kala hunde watti ɗon hunde kañum woni nde ɗon hunde nene jokki on nene muɗum wiyete ko Farmata Hammet mo ganduɗa hande o eɗen duwno ɗum yo Allah yurmomo yaafo dendagal ma e julɓe nde wonno hande donede mo ɓuuri mantede ko neɗɗo baɗɗo fayida mo ganduɗa ko kañum nehi Baba Dia n'a jamais connu une autre personne qui n'est pas Farmata Hammet Sidi Amanal Warsik Bounal
on nehimo guila mo yaara l'âge de 2 ans Baba Dia à l'âge de 1 an nena makko yehi Amérique tawroy toon bammakko kala frère muɗum ala e muɗum sinno aɗa andi wonto neɗɗo heɓata daña hunde yimɓeɓe fof ne daara ene kaasi dow moye nden hunde kono minen min kaasida e bammakko ko dañi ko kadi ñalawma hannde ko ñalawma beelemamen no feewi hunde nde min jiɗatnoma ko hunde nde o dañi mi winoma babiraɗo à l'âge de 30 ans firti kala hunde darima kanko il n'a pas de bondinde ses parents yumma makko e bammakko goni ko États-Unis d'Amérique hande kala ɓiɗɗo waɗat rêve ko yaade États-Unis d'Amérique kono hande kanko il est là à Dakar o waɗi travaillé ha waɗi exceptionné kadi saawi kala gonɗo e aduna he il y a ceux qui sont aux États-Unis il y a ceux qui sont en Europe hande ene jiiɗi hebde ko Jadja heeɓi ko keɓani ɗum ɗon holko hokki ɗum ko duwaw woni no pulaar wiyata ni liggey joluɓe mbiyata liggey ndem aju doom la donc yummaɓe ko moƴƴo leur maman c'est Aissata Sohma kala mo haalde cikkata ko no ɓuuri yidde wona omo waɗa triché ala ko aduna fof nende noon wayi so tawi en kaali Aissata Sohma on ne peut pas ne pas parler moƴƴo Fouta on woni momin mbiyata Goggo Salam ko kamɓe koye Asar Coumba jiiɗi yumma e baba nene mabɓe o wiyata ko Coumba Hammé Sile amannal warsigo bonal jibinani yalti jaale kala hen mo jiiɗa ko exceptionnel e goɗɗo o so tawi kawmaɓe Dora yi kawmaɓe Abdoul kawmaɓe Seha kawmaɓe Aboy kawmaɓe Alsane El Seydi kala hen mo jiiɗa mbiya maaro ko oɗo ɓuuri goɗɗo wonde moƴƴo kadi kamɓe il ne dépend de personne kamɓe foof koɓe daariɓaɓe golla oɗo bammakko en golli kawmakko en golli yummakko ko moƴƴo bammakko moƴƴo pourquoi pas o wayno wayni so Baba Dia wayni minen hawani min en jettat Allah noon jettanen mawni ho Mayram Alaji jettanen mo Allah afo mo ganduɗa tinnima fuɗɗima woni no français mbiyata ni le mérite revient à ceux qui ont commencé kanko elle a commencé avec ses propres moyens hande ene tiiɗi mo jiiɗa debbo darade rewɓe ɓe fof keewi wiide kene mbaɗa dépendre worɓe mumen kono kanko o waɗani dépendre gorko elle a très tôt levé pour se travailler kadi ene yaadi e beelamma gorko o il est là parmi nous. Assalamu alaikum mi salmini wa le monde entier d'abord mi salmini wa Pini TV ko télévision mo monde entier fo yeɓata min dañi événement mbaɗonade mais pourquoi pas momin mbawi nodde fof min nodderen Pindi avant tout koye leñol he ɓe jeeya minen kadi ko hen leñol he min goni Jadja cosmétique wonno hande kadi wondi Jadja cosmétique wonno hande kadi wondi Jadja make up voilà initiative o Jadja paɗɗi Jadja d'abord Jadja ko mon debbo wiyete Jadja min gudiri cosmétique min mbi pourquoi pas min mbaɗa inde nde voilà min mbaɗi inde nde noon inde nde waɗi réussir min gudditan ɗum page uji Facebook page uji TikTok Instagram min mbaɗata ko min jeeyata ko produit ji venant aux États-Unis France partout dans le monde kala ko neɗɗo sohli ko fate cosmétique sa naari e page amen a waɗi commandé partout dans le monde min mbaɗa livré min goni e cosmétique ha waɗi moment goto min jogo kilne ɓe guma partout enen amɗo min make up mbimi pourquoi pas Jadja enen ƴeewen waɗande ɓeɗo nokku mo ganduɗa taw ko uniquement ko make up cosmétique kam wawa wadde hen ñakka ni woni noon min jewtidi hen min mbaɗi hen apport Allah waɗi en sutoro ça fait 3 mois ko hen min gonno min parani mais bon min dokki date jeudi affaire on ari ha ɗo min mbi pourquoi pas min mbaɗa inauguré mais ma waɗ vidéo ji goɗɗi garde plein de surprise inchallah rabbi Baba Dia wona affaire konngol ma ene wayno cosmétique aji keewi kono an produit ɗi joguiɗa ɗi e wonde ɗiɗon cosmétique aji jiiɗa goɗɗum ko woni spécificité an neɗɗo arta wiita yeeyam oɗo kerem yaaha mais darta woɗɗa ko diagnostiqué temum darta mbaɗa analysé temo jogui mbiya ɗum an ƴettoɗo kerem ɗum ɗon holto oɗon to ummi d' accord aɗa andi Sénégal minen ɓoyan ko min naare cosmétique mbe jogui babiraɓe amen hen nehimi ndeysan wiyete Papa Souley Dia Papa Dawda so jiraɗo ko min ɓikkon commerçant ji mbeɗa wawi wiide ko 2008 nanmi hen gonmi e men haaɓe nelami dañmi hen expérience mawɗo nde mi wiyana mbe fettoya bal baba mbiyaɓe non walloy Siley ndeysan aɗa sa woni cuhlel ɗiɗon affaire o welatama ɓe no gommi hen noon ha waɗi moment goto noon vraiment affaire on e naata yam gandumi tous les produits Allah waɗi noon ha 2016 he min gari aslem min guddiri ga kadi bon aɗani Sénégal ne jogui systéme no yimɓeɓe gollirta temedere neɗɗo ene yeyma leede kor mais taw on ngala relation namdade ko poporɗa ko holon savon joguiɗa holon teldus joguiɗa hewɓe ngala oɗon temps minen garmi nde a wonat galle ma tan mbiya jomum jimmi dal ko pewnami nebam jimmi ko wadi dani jimmi ko teint marron jimmi walla ko teint noir jimmi fewnanma mais andata hollam nebam jeeɗa ɗum andata holon savon sibu ko secret minen kam minen mi change on systéme mbimi pourquoi pas ganda ko jeeyamami ko sibu ko jeeyamami ko benn ko qualité jeeyamami original kala ko jeeymami aɗa wawi wadde wor marché he
aɗa wawi yiide mais ko produit ɓaɗi rare min dogoto si bomɓe jogui entourage machallah Mama Sow borom ogo Maguette borom Touba partout am na ñoo xamante ne machallah produit spécial dokkatami pour mbaɗa doxañ tawa tan produit ji en woodini mais vraiment weeɓani ɗum tawi noon jammi ganda ko jeyamami ko sa yiɗi ɗum force ko ma gatta yam walla kadi haysa artani yam kadi mi jaaɓi ƴewa ɗum noon nokku goɗɗo mais moom pour daña la même chose heewani quoi nde wono Sénégal kala ko yalti ko moƴƴi so ɓooyi ɓe tellement ko ɓe bonnata voilà donc konngol ma faade rendo fulɓe eɗa oɗo saaha moom ɓe paami vraiment concept o yahre dow mum nde wonnon ɓe daɗama hen par ce que en di bon voilà joni fulɓe enen mbaɗa diram sosam sa ari Diadia a wawata ɓennude gueɗe mbaɗa ɗon fa tabarakallah hande conseil ma walla mbiyen ganduɗa ko erago ma faade rendo fulɓe wonɓe ɗo e Dakar hay wonɓe Fouta Fouta par ce que Diadia en ligne et aussi ko c'est une vente en ligne aɗa wawi wonde Fouta mbaɗa aɗa wawi wonde États-Unis aɗa wawi wonde partout mbaɗa commandé e Diadia keeɓa erago ma faade rendo voilà furankoɓe mi ɓuri noddude ɓe ten machallah min jogui kileneɓe furankoɓe ne goni partout e monde he France en partout ene nodduma taw Allah moni seydi a meeɗa yiide ɗumen jomum ene meeɗa yiidema bon en kam ne gandi déjà Diadia make up ene ganduno Diadia cosmétique gandano Diadia make up mbiyami heddiɓe yiɓe haaɓe mbawi wadde suivre page amen ɓe daara komin goni e dow mum kala so neɗɗo wawi wonde kala ko jiiɗa sa nodde min inchallah kala kay ko fate ɓandu woni nebam hoore woni shampoing aji woni tout kala ko debbo ne sohla machallah so ari ma tawɗo aɗa wawi wadde haade wadde déplacé o sa ari ma taw min sa noddi min mamin mbaɗi livré inchallah kadi livraison ngaji ko gratuit woni yimɓe wonɓe Fouta en walla yimɓe wonɓe extérieur en minen dokkama livraison ha so GP ma woni walla so woni ko Fouta gonɗa minen gandanduma ha e juuɗe ma a yoɓata hen hay batte inchallah numéro aji ɗi nene e page uji foof ko noon tigui on ji PDG Diadia boutique ko alaji Baba Dia nde noon sa nani Baba Dia cikka ko doole de cikka ganduɗa ko darde nde non non c'est l'expérience qui fait la différence la cosmétique d'une autre façon la cosmétique d'une autre dimension les produits de beauté kala ko mbawɗa sohlude les spécificités en tawi ɗo Baba Dia Diadia boutique ko won ɗo ho alaro woni min waɗi oɗon seeɗandagal min kadi mboɗo suusi wonde ko won ɗo ho alaro woni par ce que omo andi ko waɗata omo wawi ko waɗata omo laaɓa ko waɗata cakaw cakkana